السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دنتال هوار سنة وصوفي بندرا بان تلمنا من جورا من ياغنا من لون ديكي سلان تلمني دنتال نغل فف انغاري انهين يوغا كونغولي دي شاه مفوتي وتال اقني شاه تجان قسيه ويكو على تتيمو gedde gedde kadu wi nelaado alayhi salatu wa salam wiimo din don kongoli didi fof non dum ko wi Allah tottimo wawata in hebde sina ko ilawol taw ko wahyi te wahyi kay ngandden ko enela tan dum jippoto den sawi Allah totti kam ko wano ko wite tefore dum don ko noddita de woni anna bagal dum wawata sellu wana e bangi usul wana e bangi mustalul hadith te non de do dine hen kala ko neddo halta hen pur dum sella ko ma jogana da dum dalilaji celludi de wonno si wona dum tan kala melaɗo tan arat haala ko weli ɗum kañum ne anti kam yaha diine ɗe ngaroyoɓe janngo gonta famde ko selli ene ko sella hen ko ɗum noon woni ko sehoo waɗi alhamdulillah ngaran hen hen toɓɓe ɗiɗi o wi ko o tottama tefore Allah tottimo tefore est ce que no sella wolle sellata ɗum wawata sellude bandiraɓe si a ƴeewi ngol ɗo ɗerol o wi naqala sahibu rimah jooma rimaha eggini an saiqihi tijani shahu umar eggini e ga ceerno makko wondema o wi ittama e ceerno makko annahu qala fi saffati si a ƴeewi rima e saffu capantato saffu kayitol capantatoyol o wi ma nassahu ko cheikh haali cheikh umaru eggini ɗum e jawahirul mani o addi ɗum e rima o wi cheikh wi atani allahu allah totti kam ta'ala to ɗo safa'ata tefore fi ahli asiri e nder yimɓe dummunne am min hiini immorde tuma wiladati nde jibada jibinami ila hiini faade he tuma mamati nde mbayen kaɗo haala ɗum hay annabi goto meeɗa haalde kaɗo haala sakane goɗɗo ɗo kadi o suptaki o wi Allah tottimo Allah noon mbimi hono tottirta neɗɗo tefore tengti noon o wi yimɓe zamanu maako ɗo o serdani julɗo e kefero kala no poɗɗa wonde o wi ko yimɓe zamanu makko guili nde o jibina ñande o jibina tan o tottama tefore ɓen yimɓe o gonɓe on zamanu pop ha ñande o mayi ɗum ɗo o eggini ɗum e jawahiral ma'ani alin harazimi windi toon kadi wa fihi wa ziyadatu 20 sanatan ba'da wafatihi o wi kadi caggal nde mayami mi tottama tefore kadi ko yarata e duuɓi nogas ale caggal nde mayami kadi mi tottama tefore duuɓi nogas kala ngarɓe on zamanu kala mayɗo min komin tefantama ɗum ɗo serdani hen julɗo serdani hen neɗɗo kala no foti wandaw yimɓe maako tan ko ɗum gandirta noon ɗiɗo haalaji ko haala philosophe philosophe noon woni ko no miijariɗa fof no haqqilma jaggiri fof no haqqilma jaggiri fof ko noon kalirta
woni philosophe mo haalanno o acci qawaidu shar'iyya o addi ko miijo makko e haqqille maako nde wonno omo darino e funtude yimɓe ɗe ɗo diine ha wawa jibde ɓe hen kaytol ɗimmol ngol oyi rawa sahibu rima an shaykihi atijani oyo habranama e ga ceerno makko cheikh tidiane annahu qala linnabi sheikh o wiyani wonande annabi hina atahu tariqata tumande annabi totti cheikh tidiane lawol ngol wa amarahu oyi kadi nelaɗo yammiri mo an yulaqqanaha nde o longindaga naasa yimɓeɓe ɗo o wi ko nelaɗo tottimo lawol ngol ha pari yammirimo yo o longingo yimɓeɓe yo haalan ngo yimɓeɓe oye tumande nelaɗo yammirimo ɗum oyi annahu ko woni ma tanazzala jippotako jippaki ila ifadati faade e naftore alkalki tagogo baada caggal ma qabbarahu walla baada ma qabbarahu bi zalika caggal nde annabi wimo haalango yimɓeɓe tottimo lawol ngol o wi tellaki jippaki nafoore faade yimɓeɓe caggal annabi alayhi salatu wassalam wimo lawol ngol hingoni ko anje haal oyi bizalika illa bada qawlihi linnabiya sallallahu alayhi wa sallam oyi suwana caggal nde o wiyani annabi in kuntu simowoni baaba si tawde min cheikh mo woni damalli najati wonande daɗore kulla aasin kala gofɗo allah musirfi ɓurtinɗo ala nafsihi e dow hoore mum taallaqa biite o yoytoɗam ɗo fa ni'ama ayi oyi tawde min mi woni damal malal kala gofɗo allah ɓurtinɗo e hoore mum joyiɗoɗo am ɗo si tawde mi heɓani ɗum wa illa siwona simi heɓani ɗum fa ayyu fadli li hoɗo ɓural ngal kemmi nden min oyi fa qala nabiya sallallahu alayhi wa sallam annabi wiyanimo anta an baabu woni damal li najaati wonande daɗal kulla aasin kala gofɗo allah taallaqa bika mo yowitiɗo maɗo wi noon wa hina isin on tuma taabat nafsuhu li zalika woni fittandu mako welti weli e ko nelaɗo wimo ko bandiraɓe ɗum ɗo ko fifinade e dow allah ko fifinade e dow nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ko seegde luddude e laawol gonɗinɓe allah ɓe woni ko ngannduɗaa ɗiɗo haalaaji ko ɗi kaalata ko eɗen nganndi ko waano daɗal ñannde darngal annabi alayhi salatu wassalam kanko hoore makko o wiino hay gooto e mon waawaani gollude golle naannooɗe ma aljanna ɓe mbimo hay an annabi wiɓe hay min illa an yahmidani llahu fi rahmati sowona allah woni ko munnigam yurmende maako ndi voilà eyi joni noon o wi ko annabi tottimo laawol ngol kadi yammiremo yo longingo yimɓe ɓe ngol ɗo laawol noon mbele annabi haalno ko cheikh haali ko e gurdam makko walla haalano annabi haalano in koɓe mbaɗani ɓure e laawol ngol ɗum ɗo annabi haalano in e gurdam makko woni salatul fatiha andi wiyata goto sa jangguino heeɓi baraji jangguɗo ɓurana laabi ujunaji jeegom oɗo salatul fatiha meɗani yaltude hundugol annabi jawhatul kamal siɗa janguɗo janguetake tawa a aldani e laaɓal ndiyam siɗa janggude ɗum kadi siɓe mbaɗa wasiho siɓe janggude ɗum nelaɗo aro sahabaɓe gara ɗum ɗo woni ko ngannduɗa woni laawol maɓɓe ngo ɗum ɗo no annabi alayhi salatu wassalam haalani ɗum e gurdam makko
jonnon dido hadisaji di Sheikh Khalid si rutamane mustala hadiko mawdu dum yete mawdu ay jodaade tan ta fa hala mel kam biya ko annabi wi kam din don di ngalaagi ma islam ko fotino ko wawjo bongu di ngalaani dido halaji Sheikh di ngalaani e dine islam e dole foddeno wawjol bongu jonno tan mo hala ke miijoji mako eno way funtirde yimbe kono kaado hala ala ko selli hen e dine l'islam woni ko haliranno ko be mbita philosophy ko eno miijo ma nokkire faw kaalira non dine l'islam non ad-dinu mamni ala an-naqli dine ko maha egginama e Allah wi walla ganela do alayhi salatu wassalam wi gobi kanyum neddo gobdo Allah woni ko sirku mbadda walla ko toñan ngel nge toñda hakkunde ma e jomama dum don ko tobde tan woni ko labbintama hen hada wadanno kade Allah andani andi a woppi dum don no taway sabriye jabanede tubu biye walla hada no sirku sa andani ko sirku billah andi a acci a tuubi ada jabane tuubu biye kono mbada bakatuji ha gasa chusto Allah goto daro o wi amin tewde a yuwitima do amdo kala bakkan mo mbadda tan hanti kam si a yuwitima do amdo min ko min woni damal ma dadal dum don ala e dine l'islam sitay non ko hakke mo jogani da neddo on don ko aruttan mo hakke makko wala jafno da mo gay aduna si wona dum yeso Allah ma nyaawi kambe non hebe badi ko wiite hoggo ko e be badi lawol ngol be ngol tarni wonde ma bi kambe kala mo be jogani en hakke be jobata ma ala ko Allah yobata e mangasineji makko Allah yobanta be e mangasineji makko e dido halaji fo no tawa he ko jalkidde dine l'islam e nodde yimbe be e faade e majjere kadi bakkat mawdo kadi no hen winda bindol ha para wi dum do kadi ko Allah wi walla ko nelaade wi mallawi no to suratu baqara innal ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila فويل لهم مما كتبت ايديهم وويل لهم مما يكسبون بيبي غاندودا بي بيندا بيندي ها غاسا بي بي دوم دو كاتي كوتو الله اموري سابو هودوم ها بي كبيرا دوم تان جاودي ادنا ولا بي كبيرا دوم كوهغو ادنا كوني بوني ووداني بي دوم كو بي ميندي بوداني ووداني بي كادي دوم كو بي باغتي هن اي اودو ايا جيبي نو انا بني اسرائيل يمبدا نودوم كون غاندين او موم اللفظ لأن اعتبار بأموم اللفظ لا بخصوص السبب اودو ندون ود ندوبن بانو ها هانده كالا غاردو ويندي بيندول ها بارا اي جونغو ما مبيا كد نمكو الله حالين ويلا مبيا كو نلا دو حالين تبه كالان هانتي كام اني اناتي هي آية باندرا بي ندردن دو كو فيرين يتن الله كو جوما يدن جافنو جومي راو سبحانه وتعالى إن أريد إلا إصلاح ما استطعت وما توفيق إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته